Honorable député Monsieur Ousmane Sonko, mi salminiima calminaali ɓurɗi teddude e calminaali l'islam. Honorable député Ousmane Sonko, nuyu naa la nuyoo bu gën a tedd ndax li nga doon. Savez-vous qu'il n'y a rien de plus beau, de plus exaltant que de pouvoir parler sa langue maternelle pour la pérenniser? Savez-vous qu'il n'y a rien de plus honteux, de plus ridicule que de perdre son héritage culturel que seule la langue pouvait pérenniser et véhiculer? De 1959 à nos jours, tous les dirigeants de notre pays sont convaincus de l'intangibilité, de l'inviolabilité de l'article premier de notre Constitution. Je cite : La République du Sénégal est laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens, sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion, et respecte toutes les croyances. La langue officielle de la République du Sénégal est le français. Les langues nationales sont le diola, le malinké, le pulaar, le sérère, le soninké, le wolof et toute autre langue nationale qui sera codifiée. Savez-vous que c'est cet article qui constitue le ciment de notre unité nationale, de notre cohésion sociale, entraînant de facto notre métissage culturel, de notre And éternel? Honorable député le plus jeune des candidats pendant les élections présidentielles de 2019, est-ce à dire que vous envisagez de façonner les legs du premier président poète et du premier Maodo si vous accédez un jour au pouvoir? Heureusement, la dernière phrase du même article s'y opposera, certainement. Je le cite : Le principe de la République du Sénégal est gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. À moins que vous tentiez de nous extirper du peuple. Que ndeen, le Mahatma Gandhi se dressera devant nous pour nous dire : refusez, agissez. Je cite : Le véritable bonheur, c'est d'aller en prison, d'y subir souffrance et privation pour l'intérêt d'un peuple ou d'une religion. Se taire, ce n'est pas être muet, ça peut aussi être un refus de parler, de déranger, mais aussi d'accepter. Je vous remercie. Banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama, on njettaama. En ngarii ɗo noon, wonaa jaabandirde, ko haalande walla tintinde o mo ngannduɗaa kam woni honorable député Ousmane Sonko. Ko tintinde ɗum tan wonde en tinii haala ko. Ko tintinde ɗum tan wonde en nanii haala ko. Ko tintinde ɗum tan wonde en keɓii haala ko. Sabu enen, en ngardaani ɗo pour dukdeede, en ngardaani ɗo pour haaldeede, en ngardaani ɗo pour ñaawdeede. Ngarduɗen ɗo tan ko tegde huunde nde e sarɗi leydi ndi. Sabu enen fof heɗen nganndi, gila 1959, constitution ji joyi ndewi ɗo. Hay heen constitution gooto meeɗa change-ude l'aspect intangible, premier article mbo constitution de leydi ndi. Sabu premier article constitution de leydi ndi, gila e Senghor, gila e Mamadou Dia, gila e Lamine Gueye en, gila e mawɓe ɓe ngannduɗaa cuddiima leppi leydi, ngoppadi en hannde teddungal. Oɗo article mbo ngannduɗaa ɓe mbii ko mbo article intangible. Sabu ko mabbo woni article tahɗo ngonduɗen, ko mabbo woni article tahɗo njaggandirɗen, ko mabbo woni article tahɗo gooto e men fof anndi wonde koye leydi he jeyaa. Gooto e men fof anndi wonde hay gooto ɓuraa ɗum e leydi ndi. On article hay gooto meeɗaa mbo change-ude gila 1959. On article wiino: La République du Sénégal est laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens, sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion, et respecte toutes les croyances. La langue officielle de la République du Sénégal est le français. Les langues nationales sont le diola, le malinké, le pulaar, le sérère, le soninké, le wolof et toute autre langue nationale qui sera codifiée. Ko ɗum woni article premier o mo président Senghor, wonde Mamadou Dia en e denndaangal hilifaaɓe tedduɓe wonnooɓe ɗo e leydi ndi, ngoppiri leydi ndi. Gila ndeen koye ɗum mahiɗen. Gila ndeen en nganndaa oɗo ko woni. Gila ndeen en ƴeewaani oɗo ɗo immi. Gila ndeen heɗen ndeeƴi, gila ndeen heɗen ngondi. So wiyaama noon hannde, si ko président yahi ko wona hannde Tribune des Nations Unies, fotide haalde ko ɗeɗo ɗemɗe ɗe biyaaɗe ɗemɗe langue nationale. Firti ko wonde hannde min ɓiyam, paarnorɗo pulaagu, jiɗɗo pulaagu, si ko woni heen hannde ministre des Affaires étrangères yahi Nations Unies, wiyaama yo haal toon ɗemngal ngal wonaa ɗemngal ngal o roni, ngal wonaa ɗemngal ngal o faarni. Problème ari e nder leydi ndi. Ko ɗum woni ko min cali, ɗum woni ko min calato, ɗum woni ko min kaalanta ko o mo ngannduɗaa ko kam waɗi ɗum ɗo, wonde ko njiiɗa fof won ko ɗum waawi jibinde. Ede minen min njiɗa problème immoro e génération men, kono kala no poɗɗen waɗde pour waɗde ɗum défendre, ma en mbaɗ ɗum défendre. Sabu o wii ko wonde sika en njalti e oɗo mboros gonɗo e leydi ndi, ma en ngartu heen. Waɗde mbiyen ɗum enen nene, heɗen padi ko Gandhi wiino ko. Sabu Mahatma Gandhi wiino, le véritable bonheur, c'est d'aller en prison, de subir souffrance et privation pour l'intérêt d'un peuple ou d'une religion. Waɗde kala ko jarani ɗum, hino foti en jarande. Sabu en potaani, taaniraaɓe men, baabiraaɓe men, ngota constitution, ɗum deeƴna leydi ndi, ɗum wona jam. Gila ndeen heɗen nguuri, heɗen celli, heɗen innandira ɓiɓɓe, hakkunde men e jolfuɓe, hakkunde men e seereraaɓe, hakkunde men e njaagooji. Hay problème gooto meeɗa heen won. Hannde taweɗen ko ɗum ittatee, tawa ɗum jaranaani en pittaali men. Sabu maayde, sa maayi tawoyat Tidiane Anne, sa maayi a tawoyat Cheikh Oumar Ba, sa maayi a tawoyat Tafsir Djiggo. Waɗde sa maayi ma tawoy Yero Dooro Diallo en, walla en tawoya kala mo ngannduɗaa ko maayoowo, wano miin hannde ko mi maayoowo, kono maayde e dow teddungal ɓuri maayde e dow gacce, sabu en ngoppirtaake meslal ngal, heɗen njaɓa haa ngal ittee tawa en maayaani. On njaaraama.